Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam o bela hetto mbela. En ngarti jokkude daarol Likiri Joom Moolo, tawi eɗen ɓamtiri ɗo hiirde Hammadi. Nden hiiri wuro fof nani Hammadi ñallunooɗo duudaade mawɓe warto, ene jogori waɗde hiirde jamma hannde. Hammadi hiiri fewnude kolli e ñaañooji mum haa sehil makko Demmba ari ina jaylo. Wi Hammadi, giƴam, minen kay min nani ko mbadduɗaa e ƴamal ma he ko. Metti min no feewi, te ko hulnoyde ɗam ɗo koyram, hanno min semmbinde ma e ngal ɗo ƴamal. Hammadi futtini mo gere wi, koyram, min Hammadi. Won tagaaɗo woni e les kammu he baawɗo hoynude mi, min Hammadi. O woni e fiiraade becce, omo wi ko min hoyni ɓe haa ɓe koyi, sabu ko min suuti e galle maɓɓe hootiri jamma, geddi hay hiraande maɓɓe, caggal nde nganndumi ɓe paamata. Dewu maɓɓe finaani, faamaani, anndaa ko tari ko ɓa. Suutaade mi galle, ɗum tan yoni koyre on galle. Eɗo jooni holluma dalil ko mbimi ɓe paamata, ko ene tabitina sellude ko kaalmi ko. Gorgilaaɓe makko fof ko fuuyɓe, nganndaa hay ko ɗaɓɓirta ƴammo jontaaɗo. Eɗo no moƴƴi de, nana ko kaalmi ko. O tuggi feɗeendu hakkille, o wi neɗɗo ko haanga ko fof, ina ɗaɓɓa e ƴamoowo jontaaɗo hono mo yo feccitan ɗum leɗɗe defirɗe hiraande. Demmba wi alaa, ɗum yooɗaani ƴamoowo. Hammadi wi ko ɗum gorgol makko waɗi. Demmba wi ko mbiɗa ko? Hammadi wi muñu hoto heen. Yumma diwo, yumma diwo kadi ɓuri ɗaayde. O sikkat ko ñiiƴe ngoni huunde fof e neɗɗo. So wonaa haangeede. Neɗɗo alaa fof ko jewrata ƴamoowo so wonaa ñiiƴe. Demmba wi alaa, ɗum haanaani. Hammadi wi ko ɗum ɓe mbaɗi, ɓe mbi ɓe ndokkata han ɓiyiiɓe tawde ko mi colɗo. Ko ɓe haangaaɓe sabu Buubu Jaaji ɓuri leydi ndi fof heewde jawdi e yontere, kono alaa hay ñiingel. Gala ndoondi nan ɗoon ɓuri ñiiwa juutde ñiiƴe, kono alaa hay ko ñaami. Hammadi tugi haa tampi, wi mi wondi mami yennuɓe jenni, maɓe ngancu nguurndam. Demmba wi alaa ko wi Hammadi, woto yennu yimɓe jananɓe, aɗa addana hoore ma tampere. Hammadi wi ko Allah haɗatno yamiri, hankadi mi huniima, gasi. Aɗa anndi saɗimi ko haalde, kono so mi haali mi waɗat. Ɗum ne ko jamma hannde mbaɗanmi hiirde nde, mi yenna ɓe haa ɓe taƴa. Na ɓe nganndu ko min woni Hammadi, ndikkiri mo rondaaki gacce, waldaani ñamaande. O heɓɓiti o wi wonaa ñamaande kaalis noon, sabu mi yejjitaani tawa buuɗi 5, paandiri men ko ñamaande gacce. Nden naange muti, Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗiri yennude, o fuɗɗi yennude joom galle o. O wi welɓe yiide kirndi sahe sahe faade gurel joote basal haawaani. Min njetti baaba galle joom buutol heewa tenɗi, baamum diwo ñondo, furda hoore bona jaɓɓal e laysilande, mbo waare leɗɗe teddirta, waaño doombi, mora ulludde, so batu renndi noddetaake. Caggal ɗum o yenni diwo mbo ƴamno e hoore mum jennol bonngol. O wi, puuyɗo mbo anndaa yiɗeede, siro teppe bona jaɓɓal, jibinaaɗo lelna e cate, entiraaɗo bakke takkoldi, nguura mon ko paynel gosi, mbelndi mon ko saaño yarkondi, holnde ngonɗaa jontaaɗo? Donɗo unde e unaande, taaɓotooɗo nannda e ŋaañiiɗo, heewa dewle mbo faalaaka yedda, donɗo gacce mbo suuraaki, holnde ngonɗaa jontaaɗo? O yenni kadi yummum diwo. O wi, dewal jooɗo diiño, lelo heewa leeco, daro koppi ndenɗa, taaɓo naaɗo, yaɓɓa naabo, naafo famɗa ñalaaɗe, ɗayɗo jibinta jontaaɗo. O yenni kadi gorgol mum diwo, hono debbo kiirnooɗo feccitande mo leɗɗo. O wi, dewel daɓɓel perlel, jooɗo ferlo, daro ferliɗa, yaɓɓa ƴeɓa fergito filta, perlel bona mbeelu, metta cuurel. Hammadi yenni galle maɓɓe fof. Nde yahata haa naange heɓa e hoore, tawi jenni ɗi cariima e nder leydi he fof. Unooɓe, teenooɓe, ƴoogooɓe fof ene ndima jenni ɗi. Nden jennol ngol yettiima e noppi esiraaɓe ɓe, ɓe ngoyi. Diwo ene wondi e mawniraaɗo gorko ene wiyee Hammadi Garba, ɓuri leydi ndi fof suusde e heewde semmbe e timmude e tiiɗde e ñawndaade yiɗde bone. Hammadi Garba ko neɗɗal mawngal ngal, joom becce jaajɗe, koyel pamarel, ngiton cewkon mboɗowen coy no yowlirde naange. Leydi ndi fof ina huli mo. Konngol makko e ƴamoowo tan ko wiyde ɗum, mbiɗa rentin ma gila jooni, so a hokkaama Kummba miñam, mbaasaa fiyde mo, mbaasaa yennude mo. So waɗii ma ko boni, yaɓɓu koyɗe ma ngara kaalnaa mi, njiyaa no mbaɗan mi mo. Ndeen Hammadi Garba nani jennol ngol Hammadi Kummba yenni galle maɓɓe ngol, ɗoon tan o loowi fetel makko, o dadi kaɓorɗe makko, o tami gawal makko, omo yiiloo Hammadi Kummba. O darii hakkunde yimɓe fof, o wondi kala ɗo yii Hammadi Kummba, yaa taw ina wondi e kasanka mum, sabu ko ɗoon o waɗata ɗum bargol bonngol, tawa alaa kaɗoowo. Ndikiri Joom Moolo jooɗii hakkunde yimɓe, ina yeewta, ina weltii, ina jala, haw soyni sehil makko Demmba ina ara, ina jayloo. Hammadi ummii faloyii mbo gila o yettaaki yimɓe ɓe. Ɓe ɓadondiri tan, Hammadi ina moosa. Demmba wi Hammadi, "Onon naalankooɓe, cuuree ɗemɗe mon, cuuroɗon." Hammadi leƴƴiti jaleeɗe, wi, "Jooni dey gijam, on nganndi amin koynol goɗɗo. Mbiɗa anndi ka nan ɗo hiirde nde njenmi waajiɓe nde. Ma ɓe nganndu ko min woni Ndikiri Joom Moolo, ñiiƴe dorƴaaɗe, moɗe ŋati maaya, mboɗe kuɗi waaso." Demmba filñiti, wi, "Woppu ɗi haalaaji puyɗi. Mi wiinooma so ɗemngal puyɗo soñci, ɓire woorode. Oɗo bone ko coñƴaa heen fof, ko ko ndemirnoɗaa ɗemngal ma. Mbimi ko yaa fewju no ndanndirɗaa fittaandu ma e bone tohar ma, o kaangal." Ɗoon tan Hammadi ɗenngi, wi, "Ko woni? Ko won ko mbaɗmi, ko nanɗaa?" Demmba wi mo, "Alaa ko nanɗaa." Hammadi wi, "Alaa." "Eyo, heño haalanam ko nanɗaa, mi maayi kulol." Demmba wi, "Gila nde jennol ma ngol yalti nana, tohara ma Hammadi Garba loowi ferel mum, loowi ferel mum haa heewi ina yiilu ma. O wi ɗo hawri e ma fof, yo a raw aɗa wondi e kasanka ma." Ɗoon tan jardugal Hammadi teɓɓiti e hunuko mum, saami, Allah e siññir kulol. O heñi, o ƴetti ngal, o watti e jayba. O futtini gite, o wi, "Ko mbiɗa ko? Yo tan mbiɗa wondi e kasankam." Ko woni haali ko boni? Ko wurti mboyam? Demmba ina ndaara mo tan, wi, "Ko aan yenni galle maɓɓe." Hammadi wi, "Min mi yennaani mo, mi innaani hay innde makko, saka yennude mo. Hay so mbiɗa nodda mo, mbiyanmoomi ko tohar, ɗum fof dey ko hami hiisa e bone makko." Demmba wi, "Ko goonga, a innaani innde makko, kono ko mbaɗɗaa ko ɓuri bonde so yennude bammum neɗɗo, njennaa yummum, njennaa miñum debbo, aɗa usta ɗumen e yeeso ƴamooɓe ɓiy mumen, njennaa hade gorgol mum, ɗum ɓuri bonde e yenneede." Hammadi wi, "Ko yimɓe ndenndini min, sabu jennol ngol ko ñoore wonno, ko yimɓe nantini ɓe." Demmba wi, "Ummu ɗoon, mbaɗa hiirde njennaaɓe hakkunde dental ponngal ni, mbiyaa ko ñoore. Ummu ɗoon. Nduɗo jiɓdu kay woto woyto ɗum hay gooto. Ko aan tan fooɗaniino hoore ma. Kala ko coñƴaa heen, ko ɗemngal ma ndemirnoɗaa. Ɗum ne mbiɗa haalan ma ɗo goonga nafoowo ma. Sa waawi ngummoɗaa e feere, njiidaa e tohara ma paamotiron." Hammadi futtini mo gite, wi, "Min, mi yiida e makko. On kay woto Allah hollam yeeso mum." Demmba wi, "Jooni noon no mbaɗata, alaa e sago njiidon." Hammadi wi, "Aan, woppanam peeje ma puuyɗe. Min mi wi mi yiɗaa yiide mo haa darnga daro. O koy hay so koye koyɗol njiimi ɗum, so mi fini mi waɗat sadaka." Demmba wi, "Jooni noon no mbaɗata?" Hammadi wi, "Jooni kay bone waɗi tan, yimɓe ndenndini min. Holko mbaɗanmi? Jooni kay koyngal am fuɗi huɗo to wuro maɓɓe to." Demmba wi, "Kono kanko koyngal makko fuɗaani ga e huɗo, o warat ga yiide ma. O warat ga yiilaade ma." Hammadi wi, "Yo fooftin hoore makko, so arii no tawata kam ɗo." Demmba wi, "To njahata?" Hammadi wi, "Mi fere leydi ndi fof, mi danndoy hooram." Demmba tuggi feɗeendu mum e hoore Hammadi, wi dogde danndataande, kono ko haa nde jale. Hammadi filñiri, wi yo nde jale, hay jalaande ɓuri mooñde. Demmba wi, "Njiɗmi dey ko wallude ma e feere no ndanndirɗaa e bone tohara ma e kaaɗi mum." Hammadi, "Jooni holko njiɗɗaa mi waɗa?" "Woto deƴƴu kay haala, holno mbaɗanmi?" Demmba wi, "Mbaɗata ko kaalanen moƴƴuɓe wuro ngo, ɓe ngummo e moƴƴitinde hakkunde mon." Hammadi wi, "Aan woto tampin hoore ma. Min mbiɗa anndi ko kaalmi ko. O kaangaaɗo sammittaako. Neɗɗo pinoowo subaka huccita funnaange ene ñaagoo joomum yo hokku ɗum mo haɓi. On ene sammiro." Demmba wi, "Jooni mi yiiti feere moƴƴere. Njahen enen ɗiɗo fof haa wuro maɓɓe tuubanaa mo." Hammadi wi, "Mate ka kaangaaɗo. Mbiya neɗɗo ne loowi fetel mum haa heewi ne yiilo mi, mbiya yo mi yiilo ɗum. Aan kay njiɗɗaa ko woren." Demmba wi, "Muño, mi yiiti feere moƴƴere. Hammadi, ummu ɗoon, min mi yiɗaa peeje ma faa ladde. Aan e hoore ma ko mi nattuɗo hoolaade ma. Mbiɗa sikki won bone coomallani. Ko ɗum waɗi aɗa fewjanami ɗe peeje bonɗe. Kono so tawi ko buuɗi ma joyi ndewataami ɗi, ma mi ñamlo goɗɗo mi yoɓ ma. Ceerten fes. Tan Hammadi ruŋti fokkiti. Tan Hammadi ruŋti fokkiti. Demba yettii mo, nanngi mo, wi: "Woppu fuuyre, ko aan mballani. Min alaa ko woni hakkunde men so wonaa jam. Min mi haalani ɗo haala kaalis fes. So a jaɓii mi wallu ma e feere, so welii ma mbaɗa, so welaani ma ngoppa." Hammadi wi: "Mbiɗa anndi ko njogoɗaa wiide a yiiti feere ɓurnde bonde am. Yo mi waɗ hooram sir muumel, mi ummo mbiɗa yiiloo ma. Wonaa ko ɗum njiɗɗaa wiide?" Demba filñiti, wi: "Aan ka ɗaayɗo, a anndaa walleede. Min mi yehi haajam. Ko min tooñ ma, sabu ko min laamma reedu, kono ma yiiru golle ma." O fokkiti, o yehi. Hammadi hettii mbo, nanngi mo, wi: "Ar gaay giƴam. Mi woppataa ma, ma kaalnaa mi feere ma nde." Demba wi: "Heddanii mi ko feere wootere. So nde sooyi tan, ƴettu katanga ma keɓoyaa genaale. Danndan ma tan ko mbaɗaa hiirde, njimaa ɓe. Gooto heen fof kettanaa ɗum jaaroore welnde. Ma yejjitin ɓe e jenni ɗi. Ko nde feere wootere njogani maa mi. Ko njiɗɗaa fof mbaɗaa." Hammadi wi: "Feere ma ina moƴƴi, kono hay so mi wattii banndiiko debbo lewru kaŋŋe, mi wattii neene makko hoodere kaalis, mi waɗii mo laamɗo leydi ndi fof, alaa ko nafata, o woppataa kam." Ɓe Hammadi jooɗinoo ɓe nani Hammadi no duha, ɓe ngari naamndaade ko duhata. O yettiri o yii ɓe tan, o watti e bakkaade e seppaade. Omo wiya: "Jooni kay ngoppee tan. Ma mi gollu mo golle, haw maayo yejjitaade. So tawi ko kaangal, ma wonde ko miin ɓuri mo haangede bonɗi. Subaka fenataa. So naange suusi fuɗde janngo, hakkunde amen laaɓat. So min ceertii ngol, woodede amen mo kattinon ɗo e leydi he. Ɗum ne jooni, mi felliti tawoyde mo. Mi fadata wara. Ko miin yahata." Demba wi: "Aan Hammadi, woppu ko nduhoɗaa aɗa manto ko. Mo cappantoɗaa o dey, so on kuccondiri yeeso e yeeso, a haalat ngokka." Hammadi ummo ɗoon. "Hol biiɗo mboɗo yiɗi huccondirde, mbiɗa yiɗi huccondirde mo? Min mi yiɗaa yiide mo ni. Kono mi anndinde tan wonde mi hulaani mbaroodi sah kanko." Yimɓe ɓe ngoni e waajaade Hammadi yo woppu hare nde. Hammadi sali, wi kañum haali ruttotaako. Te so fini ko dawoowo, o tawoya Hammadi Garba, ɓe mbaɗa ñaawoore sooynde. Ko yiɗi fof wona. Tawi ndeke ko Hammadi duhata ina sappo ko fof, soomi ko dawol ina doga, yalta leydi ndi, danndoya fittaandu mum. Allah e kulol, ronki hay hirtaade. Omo heppi ko gertooɗe ndillata wenndoogo, tawi o ummiima, omo huudani leydi ngondi, omo danndoya wonki makko. Hammadi dogaani, ko wonki o danndoyi. Hammadi e Yerel leldoto e suudu wooturu. Nden ɓe leliima haa gertooɗe gadane ndilli. Hammadi ummori seesa, woni e renndinde kaahon mum, ngonno kon e suudu he, sibu o yiɗaa hay gooto tina ko dogata, omo yalta leydi ndi fof. Nde Yerel ɗaanaaki, wi: "Hammadi, to njahataa?" Hammadi wi mbo: "Ɗaano tan, alaa ko wondi ma to njahatmi." Yerel wi: "Njiɗmi wiide tan jooni ko law." Hammadi wi: "Miin yaari jamma, alaa ko wondi ma heen." Yerel wi: "Mbirum noon tan ka Sammad Sawaare." Hammadi wi: "Miin jumpi maayo, ko wondi ma heen?" Yerel wi: "Aan koy ka pinduɗe e ñaadde koy, ko ngonduɗaa?" Hammadi wi: "Miin haɓi e henndu, holko wondu ma heen? Mate ko mi ɓiye?" Yerel wi: "Muño miin mi ɗaano, tawde ka pinduɗo e kaaɗi." Yerel footi wudere mum suddi. Hammadi wi: "So ɓe naamndii ma to njaami, mbiya a anndaa." Yerel wi: "Aɗa anndi kay mi anndaa." Hammadi moyti yalti nanngi laawol. Ndekiri joom mawlo huudi ni yaha wari e caangol ina heewi haa heewi pooli. O darii, o ndaari, o yii no ndiyam ɗam duuftorto cuurki Allah e majjam ɓuuɓta. O darii omo miijo, gite makko ina ñippi e ndiyam he. Hammadi woni e wiide: "Eɗen mooli Joomiraaɗo e ɓuuɓol nde dabbunde hikka. Ɗam hay mbo wari mi waawaa memdude mi ɗam. Mi fellitii ñallude o, kono so wonaa naange darii e hoore jaangol natti, mi ɓadora ko ɗam ni, saka taccude ɗam." Hammadi heɓi fonngo, jooɗi, yaltini taasaande e toƴƴorde mum, ina toƴƴa, ina jaawina jardugal mum. Ndikiri nooyni, nerni gite mum, ina fooɗa, cuurki ina duumto. Omo ñuuña daande les, omo jogori yimde, nde o fali daande, tan o leƴƴi mbaroodi ina soppini sara makko. O giddiri noon, tan o tippoyi, o tappoyi nder ndiyam. O mori, omo ŋati jardugal makko, haa o soppiti ngo e fonngo, omo foofira doole, omo lemo. Ko dilli fof o ɗeŋƴo. Ndeen o deeƴi, o ndaari jardugal makko ngal, ngal heewi ndiyam. O feɗɗiti jaleeɗe, o wi, "Haa, haa, bayngal, mate kay a banti." To wuro maɓɓe, yimɓe fini subaka njiyaani Hammadi, ɓe cikki ko tawoyɗo tokara makko wuro mumen. Heddi eɓe laŋna Hammadi. Hammadi hami tekke mum haa ɗi cojji ɓenni. O ari haa o yetti wuro ngo, faano ngo, omo heyɗi no feewi. Ari e ɓernde makko yo sooran haa o yiya galle mawɗo, o jippo ɗoon. O yehi haa o yiyi galle mawɗo keewɗo yimɓe, o seli, o jippi ɗoon. O salmina, o bisma, o jooɗi. Joom galle o wi rewɓe, "Pewjane ko ɗo ko ñaami, ko yolnde ummi." Nden Hammadi nani nde ɗo daande, o welti. Omo miijo jooni ñaamde ara. Rewɓe ene njooɗi ene njewta, nde njejjiti fewnude ñaamde. Kono Hammadi yejjitaani. Omo heppi ko ɓe ngaddata ñaamde. Jooɗi haa ɓooyi, hay huunde o yiyaani. O yenana rewɓe ko yejjitɓe addande mo ñaamde, heddi omo miijo no foti siftinirde ɓe. O jooɗi omo deƴƴi haa ɓooyi, tan o feɗɗiri jaleeɗe daande dow, kanko tan gooto. O jali haa yimɓe galle fof ndaari mo. O wi, "Ko woni ko njaati jalni?" O wi, "Pewjane ko ɗo ko ñaami, ko yolnde ummi, elle o manni mbeɗa heyɗi." Rewɓe ɗengi ngoni e njuumondirde, ene mbiya, "En mbooraama, o koɗo woni?" Hammadi arti deƴƴi cel, jalaani, moosaani, ina wayi no wonaa kañum jalatnoo. O woni e ŋonkinaade, omo dooyo, yimɓe ina ndaara mo. Mo debbo wi, "E koɗam, a jaaraama. Ko min yejjinooɓe, mbaɗen rewɓe ina nduho e hooram, hami yejjiti gollam fof." Hammadi jaaba ina ŋonkino. Debbo ummi, fewjani Hammadi ñaamde, addi. Ndikiri ñaami haa haari, heɓi les caali leli, fawndiri koyɗe, ina ñuuña jimɗi mum. Hammadi ina laŋne wuro mumen, haa ɓe nani mo gure goɗɗe, heddi leydi ndi fof ina jala mbo. Hammadi ina leli les caali haa juuloygol yoni. Ceerno ina ɗoon dabbi e nder galle he, ina wondi e almuɓe mum. Nden juma noddinaama tan, Ceerno ari e Hammadi, o wi, "Koɗo, ummo haa njuuli en." Hammadi wi, "Juma?" Ceerno wi, "Eey." Hammadi wi, "Njehee toon, mi yaaforiima Allah, yo ɓuuɓ on. Mi tampinta hooram e meere." Ceerno wi, "Ko woni? Aɗa selli?" Hammadi wi, "Mbiɗa selli kay. Mi tampinta hooram e meere, sabu kala ko juma e juma, ko almaami muuɗa." Ceerno jali, wi, "Mate juma ko ñaahu sah ina jume?" Hammadi wi, "Wonaa, kono ko heen ɓe njumata lonngere maɓɓe." Ceerno anndi Hammadi wonaa juuloyoowo, woppi ɗum juuloy. Ndeen bottaari deftaama, Hammadi renndina e almuɓɓe, ɓe njiirotiri, ɓe ngoppi mo. Hiraande ari kadi, o renndina e almuɓɓe, ɓe njiirotiri, ɓe ngoppi mo. Hammadi fini dawi, ina felliri wonta jippo e galle keewɗo yimɓe, saha galle ɗo yi Ceerno ina jippi. Omo yaha e laawol, omo haalda e hoore makko. O wi, "Min, Samba Gela Jeegi, e Seeku Umar, e Amadou Sampolil, e Sila Maka Yero Mama, e Ham Boɗeejo, e Hammal Seyni Gakoy, ɓeeɗo fof ko maamiraaɓe am. Gooto heen fof ko koɗo subaka joom wuro naange hoore. Ɓe meeɗaani jaɓde jippaade galleeji mawɗi ɗi. Ɗo ɓe ngaddori e wuro fof, ko ɗoon ɓe njipporto. Miin e hooram kadi ko heddi heen ko, ko noon mbaɗanmi. Ɗo ngaddoriimi fof, ko ɗoon njippotoomi." Hammadi ina yaha, ina fewja, o yetti e wuro. O ari haa e galle gadano keedɗo e laawol, o jippi ɗoon. O tawi ɗoon debbo gooto ina wondi e ɓinngel mum, ina ñawi, ñaw ina wiyee mawba. Ñaw ngu heewi yande ko e entaaɓe. Ñaw ngu seɗat ɓanndu cukalel haa gasa, heddo hoore meere. So hay joomum cikkata o tiggu, kono tawa ina waawi haalde, ina anndi huunde fof. Safrirtee ko kuudi ñiiwa, wuja e ɓanndu he, tawa memata hoore nde, sabu so memii nde tan, nde ɓeydoro mawnude. Ndeen Hammadi naati e galle he, debbo ummi salmini mo, addani mo ndiyam, yehi jootoyi haa ɓooyi, woni e wiyde, "Sammbam, aɗa tampi dey, kono muñu mo ummo, min taggina bottaari, mbele koɗo men o ina wotto, min nganndaa so jiɗɗo hirndude law." Debbo arti jooɗi. Kala debbo dewɗo ɗoon ina ƴoogoya, yonngoo mo daande. "E Kummba, jam weeti, no Sammba ma waɗde e ɓanndu?" Kummba ummo tolnoo mbo e galle, eɓe kaala ko gasata. Nde on debbo ɓennata, tawa goɗɗo ari, ɓe njokka calminaali yewtere. Debbo woniri noon haa bottaaji njonti defteede, kañum sagginaani bottaaji. Ina haala tan ko gasata. Tawi Hammadi ina tampi heege, ina heppa ko debbo o gasnata haalullaaji mum ɗi, ara saggina bottaari. Dikiri ina lelinoo, ummii jooɗii, woni e dirmaade daande dow. O ummii, o darii. Ɗum fof de ko mbele bottaari ina defee law. Debbo o wii, "E banam gorko, a wiyan aɗa hirnda ne?" Hammadi wii, "Ko ɗum de njiɗmi, so Joomiraaɗo newni." Debbo wii, "Ɗum kay waɗataake, neɗɗo kay ñallata e galle hirnda taw wottaaki." Hammadi wii, "Hay so defaa." Debbo wii, "Jooɗo, mbiɗa ne saggini jooni, kadi jooni ko law, wuro paaɗango woɗɗaani." Debbo arti jooɗi. Hammadi arti jooɗi, debbo kañum ne arti jooɗi, jokki e yewtere mum ne haala ko gasata. Hammadi jooɗi kadi haa tanti yiyaani fayande ina jonngi. O ummi kadi o ɗojji, o dermi daande dow haa debbo o ndaari mo. O darii, o fiili wudere makko e hoore, o footi paɗe makko e baftol makko, o ƴefti cawgel makko. Debbo wi, "Mi seenni jooma ma yahara ma ngottoɗaa." Debbo ummi, ari jaɓi cawgel makko, o joƴƴini. O ƴetti ɗoon paynel towsel, o lowƴi, o waɗi heen ndiyam, o jonngi. O loowi heen ceŋlon seeɗa. Debbo ƴetti ƴoogirgal mum, wi, "Mbiɗa yaha ɗo ɓunndu ɗo, mi ƴooga, mi ara jooni." Hammadi jooɗii haa ɓooyi, ari e ɓernde mum. Min kam, holko njooɗiimi e dow mum? Mbar wonaa ngel paynel boto boto o debbo hiirnatami ɗo de? Min mi ƴeewa ko jonngi ɗo ko. O darii, o lemi so debbo o araani, o tiimi e paynel, o hippiti, o yuurni. O waɗi fiɗeen makko, o loɓɓi, o moosi. O wi, "Mari ko tundaram o defantami ɗo?" Eɗen mooli Joomiraaɗo. Ɗum ko bottaari. Min kay ngel paynel boto boto hiirnata kam ɗo e meere. Yo ara mbiɗa yaha laawol am, mi hirnda jooni jooni. O hippi paynel, o arti o jooɗi, omo fadi haa debbo o ara. O jooɗi seeɗa tan, ari e ɓernde makko yo ummo, o ɓeyde paynel he ceŋle, mbele mo woto haw haaro hirnde. O rutti kadi e paynel, o dari, o limi ko o yiyaani, o limi ga o yiyaani hay gooto. O yonngi caali, o yowri ceŋle, o soori e paynel. O heñi, o duñci, o arti, o heɓti jonnde makko, o jooɗi, omo footi fulla e faayiida, omo fiili e bugol makko. Omo amna koyngal, ina wayno alaa ko waɗi. Tagi Hammadi anndaa cukalel ina waawi haalde, kono engel deƴƴi tan. Engel ndaara ko Hammadi waɗata ko fof, engel heɗii ko haalata ko fof. Ngel fadi haa neene maggel ara, ngel haalan ɗum ko ko ɗo waɗi ko. Nden neene maggel ari, ngel wi, "Neene, ko ɗo ɓeydi ceŋle e fayande ma." Tan Hammadi ɗenngi, wi, "Eɗen mooli Joomiraaɗo, mbele ɓiyo ene waawi haalde?" Debbo ari yurni fayande nde, wi, "Sammbam, aan de ka ñawɗo kono haali goonga, nde fayande dey ko ɓeydaani ceŋle. Mbiɗa addoy ɗo ñorgo mi ara jooni." Nden debbo yehi tan, Hammadi yetti cukalel, wi, "Aan ngel koy ka paggorgel gacce koy, mbele ko ni mbaɗa welde ɗemngal? Mi wondi so wonaa hulde yimɓe, mi jokki henne ɗo. Mi fiima ɗo sowru wooturu, maaya pas. Mi doga, mi yaha law law." O woni weeraade sowru makko mo, wi, "Ñaw, aɗa hirsina mi. Jooni mi jokkin ma." Cukalel huli, woyi. Hammadi woyi, heege yo bone waɗi, "Deƴƴu, deƴƴu, deƴƴu, mi fiyataama." O deƴƴini cukalel. Hammadi heɓti jonnde mum jooɗi, cukalel deƴƴi haa neene mum ari, ngel wi, "Neene, koɗo ƴefti sowru mum, wi ina warani." Ngel haalti ko Hammadi haalno ko fof. Debbo o wi, "E koɗo, ko renndin ma e ɓiyam o?" Nde o joofnata naamndal makko, tawi Hammadi ummiima dari. "Ye njaati, mi hirndi." O ƴetti cawgel makko. Debbo wi, "Banam gorko, ar gaay. Ɗum kay waɗataake, neɗɗo ñallata e galle, hirndi taw wottaaki. Mi defti, mbiɗani rotta." Hammadi wi, "Jooni kay, mi hirndat tan. Mi maayi paɗgol, mi hirnata ɗo hoore am e meere sabu paynel gosi." Heddi ndikiri ina ŋuno, ina wiya ndefu gosi gasata. So gasi nafata, ina wuli welaani, ko seeɗa teftetaake. O fokki, o fayi damar galle. Debbo o noddi mo, "Koɗo, ar gay mi defti." Hammadi yecciti wi, "Mi araani, sa defti yar." Debbo wi, "Ko ni njarta hunuko ɓolo?" Hammadi wi, "So ɗum welaani ma ar fustu." Debbo wi, "Alaa, fustondirde hunuko kay tawaani mi heen." Hammadi yehi jofoyi wuro ina wiyee Waasetaake. O ari o jippi e galle. Joom galle o ko cimmotooɗo. Hawri simme ina gasi e wuro he fof. Njaati ko ina duuda simme haa yeeso mum ɓuuti. Aduna o ina niɓɓiri ɗum ngam duudeede. Hammadi ina miiji waalde ɗoon so fini dawa. O naamndi njaarigi makko o so wuro wonngo yeeso makko ngo ina woɗɗi. Njaarigi wuro e ngo woɗɗi no feewi. Allah e njaarigi o duudeede, mbo haaɓi naamndeede. Hammadi wi, "So mi hirtiima ɗo haa reedam ndu wi ñoƴ, mi haccitiima ɗo haa reedam ndu wi ñoƴ, mi dariima poftolam ngol. So mi dawi ɗo, mbiɗa waawi joftoyde toon." Njaarigi o wi mo, "Aan kam aɗa addori ko ñoƴata ko ne?" Yimɓe ɓe njali no feewi. Hammadi sehani njaatigi mum e ngol jaabol eggugol, heddi omo ŋuno. O njaatigi koy ko jaasɗo koy. O noon, alay sago mi seŋnor ɗum. Mi yaltina simma mo, mi simmo e yeeso makko, so ñaagimaama mi salo. Hammadi haɓɓi hibbata mum simme, loowi jardugal mum haa ngal heewi. O woni e jaawinde, omo foofira doole, cuurki ina duumto. Nde kiri ina jala, ina wutta cuurki dow. Njaatigi o jooɗi, ina ndaara mo haa ɓooyi, felliti ñaagaade koɗo mum o simmante. O wi, "E koɗo, alaa ko neɗɗo ɓurori banndum, cimminaami heen." Hammadi wi, "Ko mbiɗa njaatigi?" Njaatigi wi, "A heddoraaki simme, cimminaami heen." Hammadi wi, "Heddaniimi ɗo ko simmande wootere. Nden so mi hirtiima haa reedam ndu wi ñoƴ, mi simmo ɗum." Njaatigi o sehiran, deƴƴiri noon haa hiraande defta, moyti naatoyi nder suudu mum, hirti hiraande mum, arti heɓi hakkunde galle hiiri yewrude. Hammadi ina fadi e hiraande haa jenngi, yimɓe puɗɗi leloyaade, Hammadi yiyaani hay huunde. O anndi njaatigi o ko cikkuɗo, hirti hiraande mum, woppi mo. O yiɗi welnitaade njaatigi makko mbele ombo hirto, hoto waaldude heege nge o ñallunoo nge. O noddi njaatigi o, "E njaatigi, e njaatigi." On nooti, wi, "Mi nootimaama koɗam." Hammadi wi, "Ar peccen simmandam heddinde." Njaatigi o ne segnora mo, wi mo, "A jaaraama koɗam, moftu haa kirtoɗaa, cimmoɗaa simme ma." Hammadi arti deƴƴi, anndi njaatigi ko kirtiiɗo hiraande mum woppi mo. Njaatigi o ina ɓeydo segnorde Hammadi. O wi, "Jooni kay njiɗmi tan ko hollammi mi tuftoro." O noddi joom suudu makko, "Penda, addanam haako seeɗa mi tuftoro." Hammadi ina lelinoo, ina deƴƴi, tan feɗɗiri jale daande dow. O wi, "E njaatigi, mate ko kooce kirtiɗaa? Eɗen mooli mbajjiri joom baawɗe. Ko njaatigi ñaari hiraande." Allah seerndi kiraaɗe. Ɗum de jiidaa e kiraaɗe nganndumi ɗe. Ɗo tan njaatigi laawi. Wi, "Aan koy ka bonɗo needi koy. Ɗo ko gallam. So mi yiɗi mi hirto cekkiri mi tuftoro ka, ko wondi ma heen? Jooni njalta gallam." Hammadi wi, "Njaatigi hoto tampinam haala. Min ɗo waale saɗaani. Min ko ngeɗu janfiimi ni njippiimi e galle ma. So wonaano bone ngeɗu, mi jippotaako ɗo." Njaatigi giddi ƴefti sowru, girbi Hammadi. Yimɓe nanngi ɗum, ina duudo, ina fooɗo. Ndikiri moyti, ƴetti cawgel mum, dogi, yalti galle. O rewi laawol faade nder wuro, haa o ari e jakka, o heɓi ɗoon, o jooɗi e niɓɓere, tawi jenngi, yimɓe puɗɗiima lelaade. O jooɗi, omo miijo. Ɓernde makko metti, sibu boneeji o hawrata e ngol laawol ɗi. Omo miijo haa ɓooyi, o ƴetti moolo makko, o woni e hoɗde, omo yima wuro maɓɓe. O wiyi, "Ɓerndam hooti sahetaake, leydi toɓateendi no uura, leydi nganndumi ngoowaami, so mi tikki mi tefire gaay, Leydi yiɗɓe e yontaaɓe, leydi nguura e weytaare, ngenndi jolɓe e ñaañooɓe. Yo Allah nawtam sahetaake, mbelndi jaaƴe soya yuumeende, ndari e tulde tiimeeɗe e tiiɗe, duballeeje ceenal e dinndeeje, gural bewɓe ñaaƴo e yontaaɓe, cure hoɓɓe nduuse e yontaaɓe, to pucci nguuri pedane boɓe kedde, calli kosam njuppe nder maayo, ngara njiɗa ko haɗa manta, wona jimɗi, noon tigi ɗum woniri. Nde tawnoo Hammadi ko belɗo daande haa ɓurti, ndeen o yimi daande nde finini wuro ngo. Rewɓe worɓe fof pini, keɓi dammuɗe e cuuɗi mumen njooɗi, ina keɗoo nde daande yimoore. Ɓe nganndi jimoowo ko koɗo, sabu ɓe keɓtinaani daande nde. Heddi surgaaɓe, surgaaji ina ngarda gooto gooto, haa diŋiral ngal heewi arɓe heɗaade. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, mataw ko ɗo katten haa ñande wonde, ngarten e Hammadi nder wuro Wasetaake, so Allah jaɓi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.